bandiraɓe hoynade asman jarani pusodirde alaɗo yano artiɗo wonno ceerno dia are dow mon jiɗɗon koko laaɓi cer ƴewgal biyetegal fertu jiya jogui ɗum ko goto o wite ko ceerno dia cohluɗa ko udditare yawde jokkodir e ceerno dia tongode makko ko 78 016 22 22 nden ko keeri ko jokkodir e ceerno dia haydara mematama cohluɗa ko nanede e aduna o jokkodir e ceerno dia jiɗɗa ko noɓanede patron ma walla ko way noon jokkodir e ceerno dia cohluɗa ko kayitaji jokkodir e ceerno dia mbo yiɗa nadde kaso jokkodir e ceerno dia joguiɗo caɗele ɗe banggue laamu jokkodir e ceerno dia tampinaɗo e golle mum jokkodir e ceerno dia embo safro dohom siti peñɗo e cuuɗiɗo mo hunduko mum addata hendu ndu welani jokkodir e ceerno dia gorko pamara doole banggue dewgal jokkodir e ceerno dia gorko jawɗo yiide hoore mum jokkodir e ceerno dia debbo donkuɗo dartade so tawi ruñima funnague jokkodir e ceerno dia bandiraɓe ceerno dia nane nder leydi Sénégal ina humta haajuji tongode makko ko 78 016 22 22 bim sa ari ha garage kala ndo tan tawa ɗon jippa ɗon heɓe marso mbiɗen a uftim joni am fari mbiɗen ni yam d' accord inchallah mbiɗen a d' accord anda ka jako mi anda e haani ɗum ko haajuma jinmi ko yaw ɗo cogu saabu mo woni koye baccude mbiɗa a baccat jolti kalama man nanga ɓiɗi salam bacci ron bacci ay hanɗin tino wonma jinmi yaw bim ko ya faw ɗo cogu saabu mo ala min ke mañan fawɗo cogu saabu de mais mbiɗa a baccat baccanta min baccanammi ko hooram tekkam tekkemaɗe ko lambuɗi aɗa baccaɗi quoi so yiɗi bon ɗo kam mi ala ɗo taw somi yaltima artimɓe o ɗo kono ganda kiiɗo ɗum waɗa baccu wona kiiɗo so mari baccat baccugol kam ala ɗo baccuk suba ɗo baccuk kihiɗ aɗa wawa baccuk jamma fof ene wawa wonde ha pour min an ɓuɗanma ñakkude faydar ko hatma jogade fulla e fayda e hoore ma an subaka allah fof komi ala ñande fof ko ni tan poɗɗa ni tan an jay tan ma wonde imbécile wala mbimi an ko hatma fugude an biba hey hettomi gay an jaari an tan ma wonde imbécile an jaari gurumo ala goromo a ɓuuri kam andu ko kalatmi ko andal hanki joɗɗen ɗo ya kalan mi ɗuma haalan haala salamata ndekkita an ɓuuri bon salamata an o jooɗi an ɓuuri bon salamata an woni pawɗa an joom aɗa ɗo kalɗen ka kalɗen ko fo kañen toya gara mbiya ka cuhlu ledda joom noon an ko ɗum mettima an biba an boninede an mi haala aɗa haala an biba première chose gara a fuggani violation domicile mbaɗɗa an biba an noon ɓe mbiyat yimɓe gala yo ko min woni bondonede yo ko an woni bondonede an biba mi haala aɗa haala an salmata an o ñakki fayida an ñakka fulla an ñakka fayida
an gonduɗo ɗo e miñiraama poɗɗa ɗumen fawde e bolol aɗa yaar wadde mumen complot ɓeɗa haal mbiya onon fof joom so ari suudu mon keppe koyɗe mon ɗe ha ti hono daña mon haydara cikɗa mi heɓata haallaji ɗi heɓiɗi fof temnani fof an waɗ ɗum suudu mi yi bima noon waɗi ɗum ngarim ɗo an kam an ɓuri jas an ala jaltinta te 20 000 document ɓe jaltinta ɓungel rof mbiɗa sumtoɗanimi haalis o ƴiyam sabab te mbiɗanduma noon fotema ay so wori ɗi insisté seeɗ kela horam de alhamdulillah noon horam heelani ni ƴetti 20 000 o kono an ñakki fayida salmate ayi calantoɗon kon ko jinde to e jaari hen mbaali ma weeti pari mo haalni fof jaari ko hiɗi machallah je tam jaari zellam jaari par ce que jaari neɗɗo gandanɗo hoore ma woti sincére heyam funtani konngol mum hanki ɗin won konngol mum hannde haal mum meeɗa change ude jikku meeɗa change ude ñam fof yiddima en ɓeyɗo e yam an jasɗo premier jour no garɗa ɗo e galle he wona min fonno yonte mo ƴetti yon tan wona mi haala aɗa haala oɗon jour ko police seeɗa mi yewi police mi waɗama porte plainte ɓe uddatma force par ce que ɗum wona lawol mi haalani ɗum ɗo ni mbiya aɗa waɗa réclame min jew min teyi par ce que min ko nenam tan rewami eyyi nenam noddimi o wi kam ɗum moƴƴani eyyi so gorko ma sohlima sa salima a daña bakkar sukko mi sukkani ami hen goni dawaɗi hakam haala nene mi sukkani ko an tawi kam dotti sa mimi kam hande bakki allah ko police jahata memam hande an jaari tan ko wonde criminel an jaari min tawi an ni naɗa wondire galle a galle min tawi wona an min simi wona ɗum an o jam fotamen an o an par ce que an jewɗomo fof an yeeso ma a woni ulundu ni ko an o jam famille kono ɗum mi ƴewta ɗum onon cikkoɗon ko on mbawi kam yeeɗa ɗum ɗo mawɗo min komi sohla ɗum waɗi jiɗɗon wadde ni profito pour après bébé sehna an gandanɗa hoore ma aɗa an endam damal ma ɗo wona dili wona haydara jaha aɗa bonno aɗa wi yem joggo koyɗo an qu'est ce qu'il y a ko ɗum woni probléme man ngon musba man mam ñanden ngon musba Kanda kala haala meme mbaɗɗa ko musanim de no mbaɗirani an jesata haɗum hoorema tan jata e ma wi yeɓe kadi min dey pourquoi aɗa yaha heɓa waɗa yeɓe min dey wonko mbawɗa hen gonɗa jas fiya mawɗo kay so hirsi tan wiyata min tewi gonɗa ɗo dey gaccinen mbaɗa ayi eya to jirmaɗe ni gonɗa wadde ganta ko jirlaka an haali haade mayde kala gara darɗa ɗo ɓiyakam jaari ni seeko c'est à dire jaari an ɗum min ɗum mata ko haalta kono min kay ɗum mi ɓooyi wattude wudde ɗum e nder suudam an gila holnden mbattuɗa lelade e nder suudu mbalden ha wiyata haydara heɓata hakkude men a meeɗi nande kalde joni jata aɗa walla mi meeɗi finde pinirmi gon yeeso neɗɗo yiidume am ha an ka ɗum ko kalta ɗo ko haala kami anda to guittuɗa ɗum an wonino ko sellani an mbaɗa an joom wonnenɗo seeɗa holde ƴoƴata kalantami ko haala jaari min jaari mi lijjintinani mi waɗani ɗum considéré o mone galle heeni iya baba nanti an hammi ñaama min jarnta sangar hamid min jarnta sangar hamid min jarnta sangar hamid min jarnta sangar bandol alhamdulillah rabbil alamin bandol kan acap babe bab dum mo jande barka babe woyam bab dum aram min jarnta sangar an bi mi jarnani mo lu bandarni mi jarmani bandol legal fo yalta legal fo yalta bandol legal fo yalta ha bandol imamo wi monta juula jama jikala yaf awawa kabi ko sangar yaf awawa kam hala tom sangar yam halma dram halma nde kala no mon bukkuno yahi laaka dram halma a faami dram halma mi hollam min mbeɗa heddori dram halma non mbeɗa heddori fuɗɗaki mi jaɓi e haalnam pourquoi haɗ kam yarno sangar mi yananima sangar wona mim ko boisson tub ko mbinam
kon boisson wala kon sangara hal yo lam wala ko boisson billahi wala ko boisson hal yo lam woyam nan ko boisson wala sangara boisson parce que boisson boisson wala sangara billahi bi ngata bab mel ko boisson wala andal bab at mata ko al oye oye antam tasima ma ada tinin min ko kamol kefa ya bi ada bin ay jaari mo dari da do ada bakkuran biden kam ko peno na han ko fenan man kanko woni nafigeo kanko woni ibliso kanko woni saydano ay ko kala do ko fere makko de kanko fewji dum ha tiidi min pibotiri fibde amen afini ete bida anduno iso yidi mi am fini Afini. bida anduno Afini. kanko Wona woni to jikuma. fibde Afini. de fimde Afini. ko hajuma afini jaari ko baddo Afenti fo gombe mam. ko Afenti. nafige ko seydane ko iblis afenti te So an yidi- salmata an saha a jottata ni ja wambulde ma yo ade mo wamul tigda lellitoɗa ni dow lesgo noon lellitoɗa wamul ni foti hay ɗum sawni lellitoɗa koyɗe ma kaɓɓe juuɗe ma kaɓɓe sa fiya a wawa yoftade guiɗe go haalma ko kalka waɗa e aduna ni jot wambulde ma ay min mbattama ko min ɓeɗanni kam min kam nokku fof mbayɗa yimɓe jiya kamɓe ɗo woy e tikka ma to mayɗa ko waɗi kam woyde ala min waɗata kam ko woyde woni no kabsirteɗa juuɗeɗa ni haspirere e wamul ma nde mbiɗen an tamme ñalam gontake hasbire a tulle a kadde ebo mi je hoore ma seeɗa an suti daraɗo aɗa haalnami haala ɗum an de kala ko mbaɗami nder ko mbiɗa ɗo ko joni kala ko mbaɗami to a waɗete ko ɓuri ɗum par ce que an haqqam tan so jaggima an joom a jogorani jaguede ha maaya e aduna haqqam tan mbino ta goɗɗo arani tek mbatta ko sina waddono hen juulde e juulde nela an suti daraɗo aɗa wirde kam a juulde nela kam ma usan an haala tan piggal haala seeɗa juulaɗo ma usan piggal seeɗa kono min kam waɗani boni hayso juulam rewa law min wonani ɗum waɗa boni an ko boni dawrata ɗum kirdorta ɗum kacittoɗa ɗum kirtotoɗa ɗum gottotoɗa kana ɗum ɓuuri maye an ko moƴƴiya hay sa rewino ɗo lawol joni pewɗa futtude ko moƴƴi ni mbatta allah e ma yidde ko boni sapay ya bacci ha silbaji ma ndiyam ɓolam hay nguru totta ni ɗum ko haala anen ay an ko Ay. gonɗa koye dow mum ka gaccaɗo hen min ko ban ka garɗo place o tutuma follere waɗere mbima ɗum ko follere ɗum ɗo ɓaleɓe ko heddi ko tubakoɓe jarata ɗum mbiɗen toto boisson tubakoɓe o joni totin boisson tubakoɓe an koyel ma pamare a yari a mandili ɗum ko mbawmi hen ɗum holfo ko mbawmi hen mbawmi ɗum ɗon mi haalnanima min kay mi haalnima ɗum tuddem min ɗum ɗo ko boisson tubakoɓe ko tubakoɓe jarata ɗum te yenti hen kadi ɗum ne séri min sottomami ko waɗa foti jarata ujunere jarata gen kasiyel ko ujunere gel jarata kokkuma ujunere ha ñandere hokkima ujunere an ɗum fof mbaɗa waɗanma jaara ɓandu ma woni mbiyaɗa ɗo aɗa mbiyaade ƴettu guusimal ɓattayam to pawɗa ɗum noon an ɗum ko casiyagal de pap ɗum ko casiyagal o mbatta ko nani o mbatta ko min haydara mbaɗani haydara maɗani an ko teddugal mbaɗanmami teddugal dasatake rondete ko fotino ujunere teddugal yarde ndem sangal teddugal yarde ndem sangal teddugal yarde ndem sangal baba accu fanmi haalani yolbi ay accu mi yaha maydem heddo secondaji ha miɗa ala ko mbatta wona malaikaji hen kam piyoy laka ala ko waɗani wona yardim sangar ñan gartem ɗo e galle Hamid ana yarnim sangar wallahi wona min Hamid ana wala ko barki non ana wallahi min mbimel wona an eh baba accu non baba accu baba tino baba accu Hamid accu hore ganane accu hore tan yotto accu hore ne yotto Hamid accu Hamid ana tiasi way accu baba la war piya kam baba war piya kam mi piya war ya fo fan foto baba jot fan wat postal fat ala baba accu no mun barnambe sukko yaay Hamid ya ko dalla Hamid jari renon wala mi jari renon min dey jari renon fi sapel wutana kam fi sapel wutanu fi ate fi dum mo yoy dum fi ande billahi sarena kam o galle an jari an mi waran ma maya ar waram sabala ar waram biba ar waram barki Allah ar waram joni yam sa mel us to lejo woni ya sura wala mi fi mar ha ma tara yam us ate kor ande okuma ko sans kor an jasto an
sangaro on way yarni sangar ar gallam kay fiyam kan nato nder gallam mo Biba. ay an wonda ko domo kaga charo hen Biba. acam La ilaha illallah. Hey, Diom! Okay, galle. Bab. No ko dan man. Da tati. Sa yi tewno won ko may. Si bu min mu jita do. O ko neddam. Ko seylam. Wallahi. Te bu hursini mu. Mi yidanan ko boni en aray mako te min mi falota ko dum. Ay ngam gilden ha joni kala ko hucce mako ko mi rodum defas. Min doroto. An non ko gonga an jibinimu. Hay so waya no foti waji ni so ko occonde kanko o nafata o naflata o dawani o facca nange o hirnday ko wadana e dara dum kam yimbe gandi dum kono ko avoni munum an hay so woni huywer ga an wadi huywer an jabi ko woni ko jon non a jabata ko woni ko gilon woni cukule gilon woni puttel keccel haw foti ni o samuli ni jida e cuddum e nyalomo goto dum wa wonde baba joni min addigam ko koyde jokker endam tan addimi sibu no mbaddo ni on dido nani ko yaware medi wonde hakkunde mon hakkunde biddo e baba mon medi wonde don wona waddi non a finata tan nyalomo goto mbiya to tam hirande makko wala dum gam hattina dum non to rewi e to hucci ha baba min nyagor man tan sibu Allah nani wadi ko jibinda min batten ko jibinda min kala ko nangunda ya daccu nani ko gongo non kam min kam bod andi mo no fewi sibu ko neddam ala fo ko min cuudindiri nani
ko gure tan jimge rewɓe om ƴetti rewɓe tan om fawodira dow galle an a alana ko poɗontoɗa an kay woƴi ɓuutaɗo kay ko dolde kono yaari mbiyaɗa kadi nokko longere kadi waɗa wadde hen joni noon baba komi ñagotoɗam simbo Allah ya ɗaccit kala ko nannguɗa ɗaccu nani ganda kam o kam ko Allah feccuma nde feccore Allah feccuma ɗum so Allah fecci noon a jabarat Allah baba nan siwri seeɗa ɗum ko ko tabal fawte ko ñamde tabal ko tabalam galle gallam hal kalta ko enen ko ñamde fawte hen baba eyyi min kam mbiyami ko tan umon ɗo eyyi ɗum ɗo fawre Allah a jabara ɗum Allah tan ganda ko ɓocconde Allah fawma nani ɗum kam a tekka tan donɗa ko teddi fof a rona jaada hen nani joni noon sibbo Allah komin ñagori ɗum an adda jumma tubana baba nani mbasa o pattidde hoore noon o pattidde hoore an haaldani ma de wona mi yima ɗo mi noddanimo mi haaldanima hen wona nde garɗa nde ka jooɗi ɗo min yimɓe jooɗi kalɗa min keɗima haade ma weldindinde a heɗot muɗo koltuma mi anda gummiɗa ko lahara dawaɗi mi anda gummiɗa an mi anda foof Hamidou an ko gonɗa yimɓe an Hamidou won neɗɗo seeɗa an so wona ka naafige ala ko gonɗa ala ko mbiyata kam i foof renti foti hen ka naafige a fiinde hoore ma elle jampe an Hamidou an poɗɗa woƴede ni ko hoore ma poɗɗa woƴede ko ɓuftade ha laaɓa mbaɗa parfum onon a tekke e neɗɗo foti ɓornade ƴeewngu koltu ƴeew tan hay taalibe tan hande natti ɓornorde ni tan cikkata ko gonirɗa ɗo e galle he ko mi tinani mi tini foof ala ko puccittami guite aɗa wayno gertogal de mi tini ko gonɗa ɗo e dow mum ko an joni a woppi biba hama yawi ɗum joni ko suka debbo gadda ɗo yo liggo ko on gonɗa e dow mum joni aɗa rewe caggal mum hay sa tawi omo defa tawatama ko nder waji an Hamidou holde changeta he gon koye haaldemi suwa parde he joom bono on kaldata anda ko Khadija mi anda min komi jiɗɗo an kala mo juɗa he mi pawa totam jungo min jafnir gas pawa totama jungo ɗo saabu an sa wonano huywere a wonano ɓoccone wona nde huywere kam o kam bo ala nafoore jottoɗo no weldintinma e bamma ala fulla ala fayde ñande fof mi wimano wara wiyam Salamata fam lakara to jogoyam teddungal fa lakara wimano ala he ala jogay hoore ma teddungal mbiyayim jogoy ma teddungal o jogi teddungal de ñalade mande ala ko tuƴotoɗa ɗo tan hen malam par ce que min ay min probléme o ay no yarni fof onon fof on poyi en guiɗo moon min ala ko mbaɗi min waɗani hen haydara kanko jeeyno hirande makko jeeyi galle makko jooɗima ɓoyi o feccata hirande après min noon min mbimom ala probléme sonno dawani hirdani te suba fof fin ma wood ko Allah waɗi hunde ma Allah jinno ɗo fof ko Allah tan neɗɗo noon a hewta doole mbayna yaya jame ni après gona wiiɗat waɗa hoorema dictateur ay min jogui moon min non to fof wiide mi sanno min ɗo kala gaccudemi ɗo aussi min mbiɗa o jowar hooram de beɗen Allah wawi jogadema ni Allah de tigui wawi jogadema liggot nen haalisam nen wondo a yatana ɗo woyto kala na dardartaɗo woyto haalisam nen bo golle ɓuyɗe ɗum ko haalis ɗum bo jogar hooram an hersata a hersata jom acci kam tan bo jogar hooram ɗen ka ala ko goytotoɗa heddi ko fof noon ala sens ala ko goytotoɗa wonano mamani hoorema ya jahana hoorema wota wayto Salamata an wallam Salamata won neɗɗo ay an barka min mboɗo miijo sahaji est ce que an hangaka an est ce que ala hangado wayata kono mbaɗani an ne ɓuuri joom galle an joom galle joom gallam de kala no way an waɗimo noon joom kala no way gil subaka ha kikiɗe ko an on waɗimo noon o jawa joni o kanko won ɗo joni ƴeewa tan joni ko mawɗo o yiya waɗi telen o wiya omo yaro sangar neɗɗo fof yo jagguir tan defoji mum ɓurde ko responsabilité fof ko an waɗi bamin an amanda foti to pooɗa wiide aɗa hokko oɗo hirande mum an pooɗa ɗum ɗon hoto foti pooɗa ɗum ɗon wiide aɗa hokko joom hirande mum to pooɗa ɗum wona on pari kalanno e haala ka bo a waɗi ko moƴƴi par ce que yaade koyɗe jokkere en ɗam no moƴƴi kono yo taw somani naafi jeegal noon taw ko en ɗam tan direct heddi ko noon an mi nani kalɗam mbiɗa min komi dictateur tot dictateur kay wiyanma ka heɓata hirani ma min mbimami ka waɗi libre ka gorko haɗa jogui rewɓe ma haɗa jogui halis ma ñammi rewɓe ma ñammin hooram on kay mataw wona dictateur heddi ko noon koye yeeso ɓeɗo kalami par ce que boni fof o woni ƴiiƴo mam kala jiiɗo ɓanda muɗum yi ɓandam min andi minen so diwi mi diwa kadi min hande an woni a fam gorko
ala kaw annene kaw an tawoy annene kaw bon Allah noon ina fecca neɗɗo tan tampere quoi par ce que Hamidou mi ari place ma ɗon liggonɗa ɗo a rokki kam folle welɗande kay mi yari hende weeli kono Hamidou pourquoi dokkuɗami follere tubakoɓe pourquoi aduna fof boni gacce fof mi heeɓi hen an mi haalnanimo wona mbimami ko ndeɗo follere ko ɓale ɓe jarata ɗum ayi heydi boisson gonɗo ɓen ko tubakoɓe ɓe jarata mbiɗa kam komo tubakoɓe mo jiɗɗa mimami mo tubakoɓe ne haaɗi on wi ko rok sa yeri ɗum ɓandu ma wulat mbiɗa ko ɗum jiɗɗa Hamid sa redanoko mbiyami ko ɗum sangara sa wonani dedaɗo ɓi dedaɗo mbiyami ko ɗum sangara wona mbiɗa ɓuuri seeɗa ko jarata wona noon wi ko jarni ɗum sangara kam yarnima kanko wi kanko yarata ɗon curki jam gando haali wano gando mi yarnanimo de kanko wi kanko yarata ɗon wiyam ko ɗum sangara wona an wi an yarata wona mbiɗa an yarata wiyam ko ɗum sangara mi wawa wiide ko ɗum sangara mbiyamami ko boisson tubakoɓe ɗum mbiyatmami yafatata ko joom ha lakara ha aduna butoral wut yafum sibolla eyi gamal tan yafum yafum joom accam jabjungu baba jabjungu tan bara Allah jabjungu anen baba jabjungu baba jabjungu tan sibolla waɗi ko jibinɗa min wallahi sa tubanano an deedaɗo wallahi wonno mi yafata kom te haɗa ande wawana hirande a wona jaɓ a wawana hirande haal nda kalisma nda ala nda mi wawami yaaf beeli mbiya a wawana hirande mi wawna hirande wona nani pour janggo jaam noon neɗɗa moon jooɗoɗen wiya ko min waɗno rekkile an waɗi rekkile min welti noon eyyi an waɗi rekkile min welti noon a jarama gertegal ngal a jarama on feewi a waɗi gueɗal juul a faami sa ɓoƴƴi junggam ngo mi ɓoƴƴi junngo ono a helat ka ya min weltini an ka naafiki joom haalde sama merci Hamid o haalɗo o kangat sellani jarama kangaɗo kay wayre kono mbaɗani bon suba somi wettima mannel o kamen temedde nahen tan mo daño kattiri baba kalis deedaɗo ɗum heɓam to weccima hen babe ande wawade min yayma tubanat kam an ta tubanat kam a faami eyyi haaɓe tan bon min neɗɗo yeeyi kam bonneɗi kam tubantami min meeɗani wat babam joom min meeɗani wadde babam joom mbattami ko billahi aduna ma bon a halkodde baba heftat kalisam de tawi a yafaki mi heftat kalisam a deƴƴat waɗi wona mbeeri ɗiɗi en yafa ɗin kon kalda gasi